jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe demiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum en garti ha hande e deftere mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri fulɓe gili heeli e yoyo ha Fouta Toro tawi ɗo joni gonɗen koye uddirka deftere nde ngal ɗo damal ngal o wiyata janggo fulɓe non koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi en ji wonde fulɓe ko ɓaleɓe gonno ɓe konno koye leydi ngandunodi pinal gure tappamaji ndema gaynaka e fannuji goɗɗi golle ko ndin leydi sifa heeli e yoyo en ji wonde ndin leydi wonno koye nder Missira hanki ko ɗon fulɓe kodduno e ɓaleɓe woɗɓe ɓe ko ɗon kadi fulɓe kawri e woɗeɓe jillitiri e mumen ɓen woɗeɓe ina hewno e mumen yahuɗen so tawi ko noon sifa heeli e yoyo sifa o e jiidigal fulɓe yahuɗen ko hani hawde hankkadi hay goto caggal nde leƴƴi boɗeji jalti Missira heddi hankkadi fulɓe tan e ɓaleɓe heddiɓe ɓe ko guila nden fulɓe puɗɗi artirde seeɗa seeɗa e ɓaleɓe ko ɗum eɗe ɗum joofiɗo jogorɗen yurnade e nder toɓɓere so tawi fulɓe keddima e Missira hanki ina takkodiri e ɓaleɓe ɓe jaltuno e mumen ɓe ina takkodiri kadi e sereraɓe ɓeɓe goɗɗodirani ɗemgal saabu e temedere ɗaɓel foof ɗemɗe ɗiɗi ɗe jiidi capantati e nayyi e jolfuɓe e soninkoɓe wiɓe e dartol mumen wonde jiidigal mumen e fulɓe ko guila e nder leydi Missira fuɗɗi holɓe fulɓe jillodirta hankkadi so wona e ɓen hay sinno noon woɗeɓe jiimi Missira guila leydi ndi famɗiti doole jillodiral ɓen e ɓaleɓe hewano ko ngaalu ngu ɓe ɓurno hilnade nde fergoji peeri dande maayo Nil faade hirnague Afrique fulɓe e leƴƴi ɓaleji ɗi kadi perdi en jii ɗum dow so tawi ko noon ina yooɗi tawa jillodiral hakkude mabɓe e ɗi leƴƴi dartaki tourmis woni fergo fulɓe ardi koye mandinkoɓe Diawogo ardi koye hunde e jolfuɓe nde fulɓe jetti e reedu Fouta ɓe koddiron e leƴƴi ɓaleji ha tengti noon e andiraɓe hande Halpulaar en ɓe ndeke reedu Fouta e popporɗe mum jillodiral koko jokki en jii ko Maurice Delafosse e anduɓe e heddiɓeɓe kaali e ɗum en duttata ko hen nde fulɓe iwi e reedu Fouta kadi puɗɗi sarodirde jillodirde e leƴƴi ɓaleji ɗi koko jokki ko noon fulɓe jillotiri e soninkoɓe e nokku biyeteɗo Hasso ko ɓen fulɓe gonti Hassankoɓe woptuɓe Pulaar mbatti haalde soninkore ko noon kadi to Wasulu fulɓe jillotiri e mandinkoɓe goppi Pulaar mbatti haalde mandinkore to banggue Massina hay sinno Pulaar ɓoccitaki fulɓe ha laaɓi hewɓe mabɓe ina nana babarankore ko ɗum addanno goto e yontaɓe Massina sifirede Pullo Ségu Bambara Kunari ko jillodiral fulɓe e wabarankoɓe walla e mandinkoɓe e soninkoɓe leydi ndi addi jettode baaɗi no Cissé Sangare Sidibé Diakité Nahaté e nder fulɓe yetteteɓe Ba Diallo Sow Bari hay ɗemgal Pulaar ngal wabarankoɓe naati e mum tigui rigui ha wayni kañumum fulɓe Jolof ɓe e hewɓe mumen ina nana te ina kaala wolof
pular maɓɓe hannde ina waɗi loore kewɗe konnguli wolof eɓe jogii ni asko jokkuɓe ngo e Njajan Njaay darnuɗo laamu Jolof ngu te eɓe ndesondiri e Jolfuɓe no moƴƴi kono fulɓe ɓuri waylade fof koye lowre wonde hakkunde rewo Niger worgo Niger e hirnaange rewo Cameroun ɗon fulɓe jillotiri e hawsankoɓe ha mbasi ɗemgal mumen haalade hay pulagu maɓɓe taɗani ɓen fulɓe innotorto hande ko fula hawsa ɓe fulɓe so inde mumen ina jokki ɗumen e fulɓe ha joni filmi moosi en ɓe Burkina e wiide Jean Boutré jejjihini ko fulɓe gonno e nder mbal waldi maayo Niger ngo banggue hirnangue rewo Niamey fulɓe innitirtoɓe hande Kurtay en Janti e Sora en ha joni e nder ɗum won fulɓe jillotiri e leƴƴi boɗeji fulankiriyanaɓe ɓe Mali jillotiri e Touareg en nder worgo leydi Mauritanie won fulɓe jillotiri e Safalɓe hakkunde leydi Tchad ndi e nokku biyeteɗo Bata fulɓe andiraɓe fellata hande natti haalde pular nangi koye mumen ko arabeɓe kono fulɓe ɓe leƴƴi boɗeji mottiɓe baddetake to banggue tewendi eɓe leƴƴi ɓaleji motti walla goni e mottude ɓe gon yeeso e nder Fouta Diallo e leydi ndi ɓe jimno woni Fuladu rimayɓe e iwdi mumen hay sinno bandere hande koye fulɓe koye leƴƴi ɓaleji ɗi fulɓe polno jeeɗo te noon so fulɓe monima to banggue ɗemgal e pinalle ɓe monama to banggue ƴiƴam koye nokkuji mbaɗi no Fouta Toro Fouta Diallo e Fouta Adamawa fulɓe ɓuuri sukkude ko ɗi nokkuji Jean Boutré siforto duuɗe fulɓe e nder maayo Afrique so tawi en ndi ko hefti fulɓe e nder Fouta Toro ko mbiyen hande mataw ko Fouta Diallo e Adamawa tan ɓe jogui tindi to banggue juɓɓudi rembo so en ciggi ɗeɗo gueɗe foof tawaten ko fulɓe noɓe jaltirno e ɓaleɓe hanki ni e ɓena natira e mabɓe noon kadi so ngal ɗo jillodiral ngal yeddotako te ɓuuri yodde ko ngal yaara yeeso so tawi ko noon ngal jofort koɗo mbiɗen ɗo fulɓe nattude e ɓaleɓe waɗi noon ko adi ko foof aduna hande o ko aduna guure mawɗe ɗo leƴƴi jillodirta rewi ɗum ko gaynaka gandanoka hanki ka woni koye yatirde caggal ɗum kala joguiɗo guite ɓernde ina yiiɗum yoroji fattugol laddeji saabu ngay beele ndema e guure peeje gaynaka keesa ɗe gueɗe foof goni koye warde gaynaka hanki ka deke noon pullo abbitade ɗum e keweji ma pullo jattino ko juuri salo abbade e kewendi salo woppude pulago mum hanki kono ɓooye juuti o jedbilto wona tinnare makko yawni ala ko yaadu aduna way noon nde bindeten ɗum ɗo nde taw musiba janɗo fanayo alarba 26 lewru octobre mayɓe caggal luural hakkunde hoolaɓe dental guure dowri e nokku o e woni yimɓe ko faati e dokkal hectare uji ujunaje 20 ngal joom jawɗele en dokka ha mbawa remde hen ndema kaalis yonani taw pawinoɗen tan ko yiya e leyɗele Afrique kewɗe ɗum woni foof fulɓe goni koye haare beele hurumaji mumen gaynaka taare kono nden haare polgu mum saɗat dañete hen tan koko
riwtude happu ko waɗi fanay ko fuɗɗori ko lisator ɗo ngesa sukara larta 900 hectare adan e leyɗele remoɓe e aynaɓe ɗum yaɓani ko nder Fouta en mbaɗi hen bindande cewɗe e Farañse Pulaar fof ɗon demowo e gaynako jiiɗi ɗon fayre ko wiyete agro business woni ndema e gaynaka pawika e leydi janji e kalis kewɗo taw fandare mum ko bénéfice tan ko kañum merantoɓe so tawi laamuji men mbaylani sawru mbaggu en hula ko joom kalisaji en poolata saabu aduna wonɗo tolnoto so tawi a wawa waylodade e mum felmotoma ɓenna so en garti e pullo mbiyen ko ganummo mawɗo o wondi hannde o salo o waylodade e aduna felmomo yaaha walla o waylodo e aduna o wasa pulago taniraɓe makko gaccirnomo ko wayni Cheikh Hamidou Kane sifima ɗum gila ko ɓooyi e nder deftere mum Inta an Ninde l'aventure ambiguë mbiyen ɗo pullo foti jogade ko jikku doño woni nandidde e taaridi mum ko ɗum nafata mo so tawi ko noon holko foti wonde hare fulɓe ngal ɗo namdal ko teddugal kono so en mbaari hakkille en ƴeewi tan ko nafata leñol ngol jabol maggal sattani no feewi joni noon garten e hare fulɓe ɓooyi ko puɗɗi wadde pelle ɗen pelle ko pelle daraniɗe yoltude hujjaji aynaɓe mbiyen ɗe pelle e leyɗele ɗe mbawi wonde foof eɗe jogui nafoore kono ɗe mbawa falade ko kalɗen dow ko wonde gaynaka hanki ka wawa duumade koko yahata ndehe noon ɗen pelle ɓuuri ko abbitade e heblude gaynako keso mbiyen pullo keso bawɗo yadude e aduna hande o kono ɗen pelle ina jaaji hande ɗe gona noon pelle dendinɗe leyɗele kewɗe walla pelle kaɗɗe tan e nokku walla e leydi ɗum koto banggue golle kono en jii wonde caɗele fulɓe wona to banggue golle tan aɗen to banggue ɗemgal e nesuji kadi doole e innitirteɓe fulɓe walla innitortoɓe fulɓe natti haalde ɗemgal ngal natti jogade pulago ngu woni no pullo foti waadi ni ɗum ne ina foti daranede te daranamre kay e nden hare ina teska hen bandiraɓe men yanoɓe jangganago e leyɗele arab wonande yaruɓe ngal ɗemgal e leyɗele tubakoɓe wonande yaruɓe ɗemɗe tubakoɓe so en jowima e Sénégal tan eɗen mbawi teskade fedde wande ɗo fedde ɓamtore Pulaar association pour la renaissance du Pulaar ARP darinode darde tinde nden fedde heeɓi kayitaji keptinirɗi koye hitande 1994 tawi nde fuɗɗima golle mayre ko gila e hitande 1991 e wiide Mamadou Alassane Ba hoorejo ARP tabital Pulago Sénégal joɗiɗo caggal nde Yoro Doro Diallo sanki ina teska e darnuɓe nden ɗon fedde ono Mamadou Siley Dia Mamadou Yaya Diaw Djiby Sall Amadou Malick Gaye e Siré Sall Mauritanie heedano sara e hare nde saabu ina joguino fedde wande noon nde darde mum teska e yoltude hujjaji e ɗemɗe genniji muskonoɗi e ndi leydi hono fedde ɓamtore Pulaar ina gasa tawa ko kareli ɓeeto e ɓeega kawriti jibini e wuro Bamako e hitande 2002 tabital Pulago international nden fedde anne mum ko lomtade pelle gonnoɗe e leyɗele kala ɗo fulɓe goni walla ɗo Pulaar haalete ko ɗon noon caɗele kewɗe daña
sabu heewi ɗo yimɓe pecci donki nanodirde ha goto fof darni fedde mum bangi mo siggi caɗele tabital pulagu siggiriɗe hakkille fof ma yiiru hen rewam jaltuɗam e haare wannode hakkude fulɓe e toroɓɓe e fuutatoro e hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom e boneji bannoɗi hakkude fulɓe masina e fuutankoɓe tuggude e duuɓi hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeegom e ɗiɗi ha laamu tubakoɓe jaali kusummaji ɓoyɗi guila nden nani ubbi hakkude farnortoɓe pulagu e nattunoɓe yitade koye mumen e pulagu mbatti farnorade torodago ko darnugol tabital pulagu international jokkiri ubbidde ɗin kusummaji ɗi jejjitanoka ndiɗen jokkiri ubbidde waɗi en wiide noon ko so en duttima caggal seeɗa ma won ko gurdam ARP woni fedde ɓamtore pular fammini en ciftinen koye natirɗe duuɓi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati Yero Doro Diallo gartuɗo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi e suhaɓe wonɓe garti e leydi Sénégal walla e Mauritanie ina ummori Missira toɓe darinino ɗemgal pular e pinal fulɓe e haalpular en no fewi Yero Doro Diallo ene teskono e nden darde sabu omo waɗatno jewte e ɗemgal pular e radio Kerre te deftere makko ɓurde darjude hono Ndikiri Jommolo ko toon winda nde Yero Doro Diallo arti tawi ko ARP ina fuɗɗi golle Murtude Diop e won saaha woni ko Faraysi artani taw nde Murtude arti kanko e Yero Doro Diallo ɓe udditi duuɗi kewɗe ɗum koye hakkude duuɓi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati ko mawɗo Aboubacry Déme wonno hoorejo fedde nde koye gardugol Aboubacry Déme ARP fuɗɗi dañde wallidiɓe waɓe no soña Faidherbe anduɓe no kalis yitorte hunde nde waɗi jarabi goto foof yiiɗi wonde hoorejo koye nder ɗum powɗodiral waɗi hakkude Yero Doro Diallo e Cheikh Fadel Kane Cheikh Fadel suɓa waɗa hoorejo lomti Aboubacry Déme ko guila nden yimɓe ceeri e jaam fulɓe fuutatoro fulɓe fuladu fulɓe jolof ɓe ferlo kala wondunoɓe Yero Doro Diallo mettinnoɓe no fewi ko Yero Doro Diallo wonani hoorejo ko mbaɗi ɓodde daari e serindade ɗum ɗaccani ha fedde nde wasi jewte joguino e radio Sénégal nde wiya yilirde ene hesɗitine foof ko cabbi labbe e jasiji jaltata moƴƴuɓe jiili jaam dañi maslaha Mamadou Sokkourou Dia Abdoul Malal Diop e Mamadou Anne lomlomtodiri ɗum ɗeɓi deeje seeɗa ko nde Yero Doro Diallo waɗa hoorejo caggal ɓen ko heno woni hawruti e joomiko yilirde hesɓitinaka no Allah waɗata kadi hawri e batu darnugol tabital pulagu international to Bamako kono Cheikh Hamidou Kane mo l'aventure ambigui ina tawno ngon batu te kamɓe ɗiɗi fof eɓe jinno wonde hunde e nder fedde hesere nde ɓe poɗontuɗo ko wonde hooreɓe tabital pulagu international kono kusum ubbinnoɗo guila e bone masine ɗe kalɗen dow ɗe yanti e kusum ɓurɗo hesɗude mo ceerugal Sénégal e Mali jibine hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ɗi gaddani Mali naaɓe wuurade ha Sénégal naaɓe joña heddi jonde hoorejo tabital pulagu caatal Sénégal hunde nde wonti ɗo wonno ala ɗo yaano nde goto e mabɓe fof ina addori yimɓe mum yakorade ko toon ardiɓe caate ɗe piilete beele ma dañ nagganɓe ɗum dafi tan ko woote waɗano Bamako seteji fof mbiya yo dutto ha leyɗele mumen nde darna jilirɗe tabital pulagu
so woote wonno ina gasa kadi cabbi jaha dow caawel wiyata e jimol mum ni nde artono e Sénégal kusumma ubbinoɗo gila hare hakkude fulɓe e toroɓe hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom gartunoɗo nden Cheikh Fadel Kane foɗodiranno Yero Doro Diallo nde ɓeydi donade kadi Yero Doro Diallo e Cheikh Hamidou goto hen foof darni tawital mum caggal Bamako taw kadi Murtude Diop e Yero Doro Diallo natti weldude kañumen goto e mabɓe foof dari e yiilade wallidiɓe e cahi Mauritanie Europe e Amérique ko ɗum addani ɗen e sarade hande hay sinno cumgu ARP ngu ARP mo Sénégal cumgu ɗum duuɓi juɗɗi nawri tabital pulagu international hayso tawi ɗum ñippamane jeygol ngol ñifani taw hadi jeygol ngol ñibde koko jogorɗen haalde ɗo ko nde hare wuli e nder ARP waɗi ko dariɓe ene mbiya ko kañumen goni yara ɓirdugal en ndehe noon ko kañumen goni fulɓe so tawi noon ko kañumen goni fulɓe te ko kañumen jeeyi pular haal pular e sikke mabɓe ko kaalowo ɗemgal pular tan kono mo wawa ngal jeyde ɗaccira hankadi fuutanke mo wona pullo walla nattuɗo farnerade pulagu ina ardo fedde nde ina wayno ɓeeɗo jii e ɗaftede Yero Doro Diallo ko tirlitogol polgu fulɓe polno nde toroɓe fiɗɗiti e hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom e Fuuta Tooro liiɓi laamu fulɓe lomtini almaneɓe ɓe mbawa jabde polguji ɗiɗi e dow koye mabɓe ɓe dari ɗum noon e lawade Fuuta Tooro ɓe tetta ɗum pular hay sinno jorgol ina sumata keccol manam wooda fulɓe fuutankoɓe ɓe ɗum nawri so haalama so haalaka ko ɗum ɗo ɓuuri rondade carungu ha joni won dariɓe e ɗen peeje hay sinno to dow to ɓe peññintake ne ɓe peññinta ko gotagu e nanodiral tawi wona ɗum woti ɗum finde mum ko hay e kayit dosɗe bindin pular mbaɗaɗo e inde goomu ACLAM Académie africaine de langue gaddinaji Fuuta Tooro kewɗi ko nuskaɗi woni hen ni ko karminaɗi kala cunniɗo on kayit tigui rigui ma yi ko jiimi ko ƴeewe ɗeytan ɗe wattan deftere nde ɗum noon fuɗɗi ko gila e décret ƴettaɗo ñande 21 lewru octobre 2005 paahuɗo e bindin pular e Sénégal yimɓe foof ene gandi wonde pular Fuuta Tooro kala ɗo woni hen mbiyata beyi walla yahdu kañum ɓuuri yañude ko beyi e yaadu on gaddin ko karminaɗo e on décret ko noon harminira hooram dagna hoore am hay sinno no dey wonɓe ɓe mbiyata ko hooram article 14 on ɗon décret ɗum ɗeɓata firtude tan ko kala ko Fuuta Tooro waɗata yo woppe ko ɗum yeehi ha ACLAM ɓurno yodde ko gaddinaji baaɗi ɗon no yajje keptine cawdo gaddinaji keddiɗi ɗen golle noon jomum ina anda hay sinno inde mum sohrako ɗo ɓuuri darade e ɗen peeje foof noon ko fulɓe ɓadiɓe Fuuta Tooro walla jeeyaɓe toon boom mbiyen tan darde fuutankoɓe dari e wurnude ɗemgal pular en ndi dow ko kamɓe darni ARP gueɗal pular Fuuta Tooro jogui e nder ɗemgal pular ciftinen ko kanko woni yumma mo sikki ina wawi tabitinde hunde tawa Fuuta Tooro tawaka walla ina wawi duskude pular mum ko jomum mawde woni te yiiɗa fewnude so tawi won fuutankoɓe ɓe hakkillaji mumen difta saabu majjude ɗumen ɗeɗo gueɗe ɗe ciftinɗen dow ɗe jabde wondude e ɓeɗo dariɓe
e ɗawde Fuuta eɓe poti ƴewtade koye maɓɓe. waɗi noon ko won geɗe dartol ɗe potani ruttanede so tawi ko ceernoje. hanki yaadi hanki mo wi ina simmito ha joni ko wanno hitande 1976 walla hitande 1862 yiɗi ko caru wona dental. winduɓe e jama mbi bonni pulagu ko islam ɓe jejjiti wonde ko islam fewni e fulɓe ha heewi. fulɓe haɓaɓe ha darni laamuji diine e Afrique banggue hirnangue foof pamno guila ko ɓooyi won gueɗe pulagu nattuno yaadude jamanu te l'islam wano e ɓen fulɓe kono ko joguino tuuba ba ala duhol ha hocci duhol ndi ko ɗum addannoɓe suɓanade koye mabɓe l'islam ɗo alda e wawnere. ndeke noon farnude ɓen e felore e ñiŋore ina ɗeɓi ɓurtude seeɗa way kono yawde hakkillaji mabɓe ni. aduna koko yahata jaraki ɗo gotel jamen yaadude mum walla koɗen e cemmitali e caɓɓitali walla bonnen koyen mbawa fewnude. so en garti e namdal dowgal holko foti wonde haare fulɓe mbiyen beele ko tabritinde pulagu ma en jaabo ngal namdal kono ko adi ɗum holko woni pulagu taw. e wiide mawɗo Cheikh Ba e nder deftere mon no fulɓe Sénégal les Pôles du Sénégal o wi pulagu ko wonde pullo ko dendagal sarɗiji gurdam ɗi neɗɗo foti tongade mum so tawi ko pullo. mbiyen nde pulagu ko guile aduna e pinal ɗe fulɓe foof ndendi. jiidigal guile e pinal noon jibinte koye koddigal ɓoyngal e tamande laamu ngo. ko ɗum dartol misira hanki jangguini en leƴƴi ɓaleji Afrique so jiidi pinal hande ko saabu ɗi koddiɗo gotel e jimadi laamu ngotu cañgu laamuji fariji. ndehe noon fulɓe no mbayi sarade hande ni pulagu e hoore mum natti jogade lowdi gotiri cifornode e mum ndi. pulagu hande ɓuuri nandude koye mbasugu o loowa gawri goɗɗo o loowa hen ñebbe keddiɗo o waɗa hen fodde. pullo foof waɗata nden koko wuuri ko andi hare meji jeeɗiɗi fulɓe puɗɗortonoɗi tongunoɗi gueɗe pulagu foof ina wayno fulɓe foof tatti yiitade koye mumen e ɗin nesuji tawde ɓe natti hoddude guile mabɓe nattan wonde goote. joom hakkille foof ina andi ɗum hay sinno noon ha joni eɗen ciforo pulagu ko hunde wotere ni. so tawi ko noon so wiyama tabital pulagu ina wawi jaabede hol pulagu. beele ko pulagu ko pullo keddiɗo e gaynaka jogorka waylade ha natta hettinede ka walla ko pulagu ngu pullo nattuɗo aynude darani golle goɗɗe kono tawa ina reeni ɗemgal pulargal walla ko pulagu ngu pullo jillodiraɗo ha wasi mbadi mum wasi ɗemgal mum kono tawa ha joni ina yiiɗi innitirede inde nde. ɗo ndeke en jiiyaɗo wonde tabitinde pulagu so ina dahni ɗemgal nde rondi ko ganumma mawɗo te pawene ɗum ɗon wonde fedde jogoto doole ko nde jeeyaɓe mum foof jiitoto e fandare mum. so en ƴewrindima tabital pulagu tawaten ko sertuɓe pulagu mumen gila ko ɓooyi ɓurani ɗumen wiyede toroɓɓe haɓaɓe ha keptina ɓe meeɗano yiitade e pulagu kono haalannoɓe pular gila calcaltiri fulɓe iwani e ɓaleɓe tawaten ko ɓe foof mbawa softude e tabitinde pulagu so tawi ko gonga haalte. ɓeɗo ɓe limtuɗen
ɓuri heewde koye Fuutatoro sabu ko waɗi toon ko jiiɗum dow eɓe jiite kadi e mundu e hirnaange Mali. ɗiɗo nokkuji fof noon mbawa heɓnede sara e haade ɗemgal Pulaar. ko ɗeɗo geɗe fof mbaɗi hen sikkude so wonko fulɓe foti daranade koko yimɓe fof dendi ko ganduɗa so wasama Pulaagu hoore mum nuskat tigui rigui ɗum woni ɗemgal Pulaar ngal. ɗum mo ƴeewi ko ɗemgal firtata e ko rendo ko mo ƴeewi ko ɗemgal firtata e rendo fof ina foti ɗum jamde. ko ɗum addanno gendiyankoɓe limtuɗen dow ɓe darnude ARP eɓe jananono so Pulaar ɓamtima tan ko heddi ko fof rewata hen saabu pinal wawa wurde so ɗemgal wurani. no mbiɗen dow ni ko ɗemgal woni duhol tuuba pinal duhol noon so welsinama ha woccitima tuuba duhorako. so tawi ko gonga koye ɗemgal Haalpulaar e fulɓe fof mbawi yitade koye mumen. ko wurnude ɗemgal kadi addanto en yoltude fulɓe wasɓe ɗemgal mumen Pulaar ngal. so eɗen jiiɗi kusummaji kalmi dowdi jiifa ha laaɓa darotoɗen koye sembinde ɗemgal Pulaar ngal ganden kadi ko enen fof dendigal saabu dalillaji dokkaɗi dowɗi goppen awde musibbaji mudɗi. inde yaadude e ɗum ɗo noon yooɗi ko wona tabital Pulaar. so eɗen jiiɗi tabitinde Pulaar noon alay saago goto fof woppa ɓurnade. pullo joƴƴina pulaagu mum, toroɗo joƴƴina tordagu mum, ceɗɗo joƴƴina ceɗɗagu mum, cuballo joƴƴina cubalaagu mum e ndamma enen fof goppen mawmaw tabitinen Pulaar ha tabita. e wattani yimre makko arde e jama ko ɗum tigi sakkiti Kumanco Zainabou Diallo. windande makko nde holliri ha laaɓi wonande faamoɓe tawi ko Pulaar foti ɓamtede so en jumani. darnunoɓe ARP ɓe ko ɗum wonno fandare mumen te koye gonga ɓe gonno. ɗo en gartani e feere mabɓe moƴƴere ɓe pewjanno en gila ko ɓooyi en ceertata e caɗele nde he noon golle gollontoɗen Pulaar ɗi fof gayoto. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten e holno Pulaar tabitirte holno mbatten ha ɗemgal Pulaar ngal tabita. ɗum noon ko jewte paɗe wonata so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama kadi oɗon goppa hakke no jiruɗon yewtere hannde nde ni wonno ko en mabɓaɓe ɗum waɗi yewtere nde no gatti yuɓɓude ma en jiiɗi fortude tan. ɗum noon Allah jarama on jarama.